Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare Ɓiɓɓe Fulɓe, Andu Diine Maɗa, Fedde Heblo Sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñay ɓatake bindaɗo mawnde 5 colte hitande 2021. Ɓatake men ko fate wasiya kame hirjino. En jetti joomi men, tagɗo men, konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo. Werti leydi mum, laalti kammu mum, suɗir ɗum duule ɓesɗe, jaltinoje diƴƴe e kala saha. Leydi hecciɗa, suɗo ha yooɗa, gottuli daabeji kala keewa, remru moƴƴa, enen kala gonen e jaam. Yo jomiraɗo ɓeydan en jaam. En juule annabi makko tedduɗo mo suɓi woni liɗum e men. Mbele ganden joomi men tagɗo en, tagirani en mere, tagiri en ko ha ndewen mo. Nde tawno aduna ko luuma, aduna ko jeere, ngarɗen ko duggude, kalde koɗɗa nawta ko dugguɗa, woni nde mayiɗa kala. Yo Allah rokken duggude ko moƴƴi, mbele nawten duggu men no moƴƴiri, mbele joomi men wele duggu men eno moƴƴiri. En duwanima jinnaɓe men, ɓe en mbawa yobde kaadi gurdam men. Hay sa itti laaɓi, a taƴi dande ma ngam jinnaɓe ma wawa yobde mo. Tawno kamɓe gadduma e oɗo hen aduna. Ɓe jibinma, ɓe muñanma, ɓe ñamminma, ɓe cafruma, ɓe goƴama. Ɓe katti koye maɓɓe kala ɓe dokkuma ha mawnuɗa, piccuɗa jungo ufniɗa. Beddiɗa ɓe, ɗaccuɗa ɓe. Anne kadi mawniɗa, mawnuɗa, beddiɗa, ɗacceɗa. Ɗum noon yo Allah rokku en barkinorade barke jinnaɓe men, ɗoftoɗen ɓe, jiɗen ɓe, teddinen ɓe, korsinen ɓe, duwoɗen ɓe, hade maɓɓe yaltude o aduna nimsen. Ɓen yaltuɓe aduna ɓe en duwima, yo jomiraɗo wat e weluye mum. Musidɓe tedduɓe, ɓattake men buuɗal yurmede ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba, to roggere men YouTube. Kala jiɗɗo heɓde jewte men buuɗal yurmede kame kabruji e jewte Weltare TV kala, so tawi yeehi to roggere YouTube to, ma heɓ ɗum no yiɗiri ni. Musidɓe tedduɓe, ko mbatten ko, ko ha peren laabi darjinde haqqillaji, alɗinde haqqille nde tawno ngalu wona jawdi, ngalu wona jawdi, ngalu ko haqqille, ko haqqille alɗata, ko haqqille wasata. So Allah rokkima haqqille, lowi hen pinal, lowi hen fahamamuya, lowi hen haqqilantagal, a alɗi. So Allah lubrima jawdi e gandal e pap e yontede, lubranima haqqille, mo aɗa timmira, mo aɗa alɗikinoro, ka basɗo. Basɗo ko haqqille, galo ko haqqille, ko haqqille alɗata, ko hakkille wasata. Nde tawno Allah suɓi ko joom haqqille, Allah haaldi ko joom haqqille, Allah ñaawata ko joom haqqille. Allah wi ko onon joomen hakkillaji, mi suɓima on, mi neli on e ɓen ɓe ngala haqqillaji. Tawno Allah suɓi ko joom haqqille, omo waɗa neɗɗo laamɗo taw ala haqqille. Yeddi laare duuɓi jewtuɗi to Amérique. Allah ne rokka neɗɗo jawdi taw ala haqqille. Allah ne rokka mo yontede e jondam taw ala haqqille. Allah ne darjina neɗɗo inde mum nane, mbaadi mum teske haale, kono sa joddima e makko, o ala haqqille. Sabu sa teskima ko haalata ko, ko dayra ete ɓole. O ala nafoore so wona ni. Neɗɗo pap, Allah ne rokkiri ɗum e oɗo sifa. Kono sifa mo Allah rokkatma, o ganda o rokkima teddungal manngal, a jeeyama e yimɓe dowroɓe en, wona farnorade won e gande, wiye kaari ko gando, walla kaari ko bawɗo ñantade, walla kaari ko jontaɗo, ala, ko hakkille. Tawno haqqille woni kala. Windi deftere ko haqqille. Fewni geɗe ha naftora e aduna ko haqqille. Yeyni aduna o, addani ɗum lumière ko hakkille, woni pinal. Ɗum noon, yo Allah yeɗen nduɗo henna fawru mawndu, nde tawno ko ndu woni nafoore. Goto e men kala, yo ñaago Allah hakkille. Hakkille so selli, fof selli. Hakkille so ñawi, ɓandu ñawi. Pap ana ñawi. Haqqille woni kala, yo Allah yeɗen haqqille timmuɗo. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, hettotoɓe buuɗal yurmede, yewtere men hande fawiti koye ɓataake dokkal. Dokkal. Rokkude. Tawno rokkude wona hunde wemde. Wona moni kala wawi rokkude. Dokkira jawdi taw koye weluya ma. Dokkira paɗe ma taw koye weluya ma. Dokkira comci taw koye weluya ma. Dokkira téléphone taw koye weluya ma. Dokkira conseil neɗɗo taw koye weluya ma. Dokka neɗɗo gandal taw koye weluya ma. Dokka neɗɗo fahmamuya taw koye weluya ma. Kala kaɗa waɗa, mbaɗa e weluya ma. Nde tawno sa waɗi e weluya ma, a waɗi e weluya Allah, welat. Dokkal wona hunde wemde. Wona moni kala wawi dokkal. Won dokkowo taw yonnani, heɓani hen haydara. Won dokkowo ngam yeengo, heɓani hen haydara. Won dokkowo ngam wiye wo rokkiri, taw heɓani haydara. Woni hande dokke ɗe jeyeten ɗe. Saɗa rokka hunde, hokku ko moƴƴiri. Saɗa rokka hunde, hokku ko moƴƴi. Sabu so en duttima e deftere Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'anil Karim, Allah wi ko lan tanalul birra. On keɓata moƴƴere abadan ha mayon. On keɓata moƴƴere ha mayon. Ɗon ɗo on dokkirta hunde nde jiɗɗon. On dokkirowo hunde nde moƴƴani, hunde bonde nde o yiɗa, o heɓata moƴƴere abadan. O heɓata. Moƴƴere noon, holko heɓata moƴƴere? Heɓata moƴƴere ko moƴƴere. Sa heɓi moƴƴere, moƴƴere nde wonta moƴƴere, wona an a duggi moƴƴere, sa hoote joomi keɓa moƴƴere. Ɗum woni e fuɗɗode haala men, mbiɗen ngarɗen ko duggude. Moni kala yo jab duggude ko moƴƴi. Kala kaɗa rokkiro, rokkir ko moƴƴi. Rokkir no moƴƴiri. Saɗa tottiro njuulu, rokkir no moƴƴiri. Saɗa rokka asakal, rokkir no moƴƴiri. Saɗa yaha Makka, ko dokkal, yaaru no moƴƴiri. Saɗa itta hunde, aɗa rokka neɗɗo, rokkir no moƴƴiri. Saɗa haalda e neɗɗo, haalir no moƴƴiri. Saɗa famminir neɗɗo, famminir no moƴƴiri. Saɗa yiɗa neɗɗo, yiɗir no moƴƴiri. Saɗa aña neɗɗo, añir no moƴƴiri. Kala kaɗa waɗe hen, waɗir no moƴƴiri. Sa waɗiri no moƴƴiri, keɓa no moƴƴiri. Sa waɗiri no boniri, keɓa no boniri. Nde tawno Allah ñawata neɗɗo ko hoore mum. Fok son, an no mbaɗani noon Allah ñawirtuma. Allah ñawirtama no kaari wayni. Allah ñawirtama no laamɗo o wayni. Allah ñawirtuma kono mbaɗa ni. Moni kala e men kono wayni. Yimɓe cikkata wofde Allah ko zinde tan, walla yarde sangara tan, walla wujjude tan, walla fe ala. E nder hoorema an, aɗa woofa hen Allah taw cikka ka dewɗo Allah. Gilay haala ma, gilay comportement ma, gilay geɗe ɗe mbatta an, tabu won neɗɗo ɗo wonata naafiki e nder hoore mum, naafiki e nder ɓandu mum, wona naafiki e hoore ma, e sifa ma, e gonka ma, aɗa funta hoore ma, puntira ɗum yimɓe ɓe, ko ni mbaɗa taw a wayani ni. Taw kadi Allah nandi a wayani ni. An hoore ma aɗa andi a wayani ni. A moƴƴani, Allah nandi a moƴƴani. Kala kaɗa waɗa, aɗa waɗa. Beele yimɓe tesko ma kono a moƴƴani, a wona moƴƴo. Ɗum noon, tinnoɗen gila konngol Allah ngol yande e men. Lan o, ndentoɗen lan, lan kalɗo ari koko riwti. Lam ene wawi keɓen kono lan kalɗo ari moƴƴani. Allah wi ko en keɓata moƴƴere, so wona mbaɗen moƴƴere. Ɗum noon, tinnoɗen e wadde moƴƴere. Ɗo foti wonde moƴƴere ɗo. Goto e men kala yo won moƴƴere, ɗo waɗata e moƴƴere ɗo, ɗo moƴƴata ɗo. Nde tawno so tawi a waɗi ɗo moƴƴere ɗo, moƴƴat. Sa waɗi ɗo bonata ɗo, bonat. Sa waɗi jawdi ɗo moƴƴere ɗo tan, moƴƴat. Sa waɗi jawdi ɗo bonata ɗo bonat. Sa waɗi dokkal ɗo moƴƴata ɗo moƴƴat. Sa waɗi dokkal ɗo bonata ɗo bonat. Ɗum woni so ɓooyi mbiya min kaari mboɗo ñamminanno, mboɗo rokkanno, mboɗo yarnanno, ƴeew hannde no wayni, sabu a moƴƴinanaano aan hoore maaɗa. Ɗum woni baliyel tini, sa weddima ɓalal koye ma artata. Yaruddul mar bima ya'tabir. Neɗɗo kala ko golli, ɗum artata e mum. Kala ko golluɗa, ko ɗum artata e maɗa. Ɗum woni fulɓe noon njeeyi haa mbi, kala ko tonngu dasi, artirta koye koyɗe joomum. Pulaar haalata ko Qur'aana. Kono yonti nde njuurnitoɗen konngol ɗi kaalte ɗi, tawen gooto e men kala ne jogii ɗiɗi. Sa nehaani ɓiye, artata koye ma. Wa addan ma ɓiɗɗo, ma annda ɗo itti. Walla wa addan ma bone, ma annda ɗo itti. Walla aan hoore maaɗa ni, sa waɗaani ko poɗɗa waɗde ko, ko fataani waɗde ko, wanma, ngannda e hoore ma. Heddo a takka dabare, a takka ɓe, a takka ɓe. Ɗum waɗi janngo, naatden aljanna sattat, sabu eɗen keewi takko, takko. Tuumo, tuumo, tuuma neɗɗo, haa pawa ɗum ndiyam bonɗam. Takka neɗɗo, haa pawa mum ndiyam bonɗam, to Allah mum ne seedi haydara o waɗaanima. O wiyaanima, o waɗaanima. Njahaaɗo ɓeen ɓe kulaani Allah, mbima ko kaari wanma noon. Ayi, ngoogɗina e ɓernde ma ko kaari wanma noon. Onon fof dañon bone. Dokken moƴƴere, keɓen moƴƴere. Dokken yimɓe haqqillaaji moƴƴi, keɓen moƴƴere. Dokken yimɓe conseil aji moƴƴi, keɓen moƴƴere. Neɗɗo so are ma ne ñawi, ay hokkumo heen moƴƴere nde ngannduɗaa kala ka annda wata jaɓ haalde. Rokkumo heen ko moƴƴi, dokkal ne yaaji, dokkal ko maayo. Neɗɗo aray ma ne jindina aani. Woto ƴeew cakka makko kaŋŋe ka, walla wutte makko, walla faɗo makko, walla téléphone makko, mbiyaɗa nanna mo e ceeki nde he ndaha haqqille walla ɓernde nde, haa ngaddanamo dabare ɗe o waɗa taw o waɗaaka. Ay mbiya ko ɗum haa ɓernde nde nannga ko kaari foti waɗde mi ni, sabu ko kaari, ay kaari wi kam ni, ay wona a rokkimo haqqille bonɗo. Ngal dokkal ngal arta e ma. So ngal artani e ma aɗa wuuri, ngal arta e ɓesngu ma. Ɗum woni wona ɓesnguji ɗi jiyata cuurkat. Ƴeewe ko jinna maɓɓe mbanno walla ƴeewen ko ɓe mbanno. Ko fergitere bonde woni ɗon. Allah ñaawata neɗɗo o koko waɗi ko. Ɗum waɗi noon Allah wi ko lan. Ay, tanalul birra o. En keɓatamo so wona dokken moƴƴi, dokken gande moƴƴe, dokken jawdi moƴƴiri, dokken haala moƴƴa, dokken comportement moƴƴo, dokken kala ko moƴƴi. Rokku ɓiye ko moƴƴi, coña ko moƴƴi. Rokku debbo ma ko moƴƴi, coña ko moƴƴi. Rokku joom galle ma ko moƴƴi, coña ko moƴƴi. Rokku hoore ma ko moƴƴi, daña ko moƴƴi. Hokku giɗo ma, bande, sehil ma ko moƴƴi, keɓa ko moƴƴi. Hokku gano ma, gaño ma moƴƴere, keɓa moƴƴere. Moƴƴere ko ni wayi. Ɗum woni fof noon heɓoto koye dokkal. Yo Allah rokku en moƴƴinde dokkal. Ɓornoɗa wutte ha fura. Ɓornoɗa wutte ha fura. Gitta wutte o, guppa paasa dokka, ala. Sood wutte dokka. Saɗa jogii mo jiɗɗa rokkude, aɗa teski o ko miskino Allah. Ala wutte ko juldoy. Ala paɗe ko juldoy. Ala montor ko laardi waktu. Ala téléphone ko joli e joljole garɗe. Sa felliti wadde, wat ko moƴƴi. Sood ko moƴƴi, nelda joomum. Hay so mbaadi ndi moƴƴaani, hay so mbaadi ndi yooɗaani, sood ko moƴƴi, dokka. Hokkude ko moƴƴi ne weli, anndireede ko dokkoowo ko moƴƴi ne weli. Ay saɗa yewtida yimɓe ɓe, sahaaɓe njeri mi, "I, kaari de o, kala nde o rokkuma radio, radio ngo ko moƴƴo. Min kala nde o rokkimi téléphone, mboɗo ɓooyta e téléphone o, téléphone o ko moƴƴo." Ten taw o annda téléphone moƴƴo, kono omo anndi kam téléphone o mo ɓooyta e mum. Min de kala nde o rokkimi montor, mi ɓooyta e montor o bonata, ko montor moƴƴo. Kala nde o rokkimi paɗe, mboɗo ɓooyta e paɗe ɗe, sabu ko paɗe moƴƴe. Kala nde o rokkimi wutte, mboɗo ɓooyta e wutte o, sabu wutte o ko moƴƴo. Kala kaɗa rokka neɗɗo, rokkir ko moƴƴi, daña heen wune. Mbasa wadde itti feloore walla wiyeede ko kaari rokkimi, taw ko dokkuɗam ko, ko pop moƴƴaani. Wuppe tan ɓora. Haa laaɓa ene yooɗi ni tan, ene weeɓi, ne woni moye cher, mbiya, "Ah, ɓaydi mono mi yaha tan, yo mi sood tan ngam weltinde yimɓe," ndaani ala. Hokkir ko moƴƴi. Ka yiɗa aan waɗde ko, e ka yiɗa waɗeede ko, salo waɗde ɗum goɗɗo. Waɗir Allah, mbaɗira aan, sa rokkiri ko moƴƴaani, a heɓata ko moƴƴaani. Sa rokkiri ko moƴƴi, a heɓat ko moƴƴi. Saɗa sakko, sakko ko moƴƴi, saɗa rokka, rokkir ko moƴƴi. Ɗum woni goonga, musidɓe tedduɓe. Holko saabi ɗum? Eɗen njiimi ɓataake miskino Allah gooto. Waaji gooto bonni innde makko. Heewi min, hitaande pop min ñaantinta mo. Jeyi e wuro ngo noon. Jeyi e wuro ngo, hitaande pop o wi kanko ñaantata on. Kala wutte mo soodi, so ari o ɓoorno, o ɓoorno, o woorno, wuppe paase, o ɓoorno haa mbaadi mum yaha. So tawi omo hoota, omo ɗannito, o wiya joom suudu makko, oɗo wutte, wuppu ɗum haa laaɓa, paasa haa yooɗa, ndokka kaari. Saha ara ko tubbaani duɓɓiti, saha ara ko wutte o, colli ɗiɗi ngiwi haa laaɓi, saha ara ko poosuji ɗiɗi njuli, saha wutte o moƴƴaani ni. Watti noon haala iwra banngeeji kala, aan kay ko kaari tan holtintuma. Sa felliti haalde ko aan holtinta kaari, holtin mo ka ɓoornaaki. Holtin mo ka ɓoornaaki. Hokku mo ko moƴƴi. Neɗɗo so noddiima, wiima mboɗo yiɗi téléphone. A fodi so Allah jaɓiima mi soodane téléphone. A fodi so Allah jaɓiima mi soodane. So Allah jaɓi rokkiima kaɗa sooda. Alaa ko heddi so wonaa aɗa sooda, sood téléphone moƴƴo. Woto ƴeew oɗo téléphone na jara 3000. O moƴƴaani no feewi, kono mo jogii mbaaji. Ah, ɓaydi min oɗo tampini mi tan, mi sood, mi seerta heen. A seertata heen abadan. Jaltina ko moƴƴi, mbaɗa ko moƴƴi. Mi haalano ɗo heen huunde wootere, oɗon keɗi. Mboɗo jogii ɗo téléphone gooto, o wiyetee ko Note 20. Oɗon nganndi Note 20. Note 20 ko téléphone ŋaaji Samsung njalti ko jooni. Jogiinomi ko Note 8. Lewru maayno nduya, téléphone o yani, écran o deelti haa laaɓi, haydara mi yiyata. Mi waɗi ɗo heen balɗe nayi, mi alaa téléphone ko faati e bannge mo mboɗo yaltinira kabaruuji. On téléphone ko on woni téléphone mo ngolliranmi hakkundam e yimɓam. Mi waɗaani connecté. Musidɗam gooto ne Gabo, ko Gabonais. O noddi mi téléphone, o wi kam, "Sarr, mi wayriima yiide waɗi connecté." Mbimi téléphone am Note 8 o ko deltiiɗo. O wi wadde ma mi soodan téléphone. Mbimi, "Ahan noon, min mi yiɗa téléphone ngel yugu yugde." O wi, "Ahan. Ya boutique Samsung, kala téléphone mo njiɗɗa, wiyam ko o njiɗɗa, mi soodan ma." Njaami toon, noddu mo, mbimi, "Jimmi ko Note 20." O wi, "Ƴettu." Note 20 jarata ko 600 000. 650 000, njaafoɗon. 130 000 jarata. Taw ngannduɗaa, joomum waɗiri ɗum ɓernde laamde feewa. Juulɗo, neɗɗo mo wonaa juulɗo, so waawi waɗde moƴƴere wande ni, juulɗo yo waɗ moƴƴere ɓurnde ɗoon. Juulɗo yo salo daɗeede. Saɗa jogii neene ma, walla jogii baam ma, walla jogii kaaw ma, walla jogii giɗo ma, walla sehil ma, kala kaɗa wanna mo, waɗan mo moƴƴere. Moƴƴere wonaa mahde galle mum tan, naata heen deeƴa. Ene ñaama ko weli, ene yara ko weli, ene ɓuusna heddiiɓe gite. Alaa. Moƴƴere, ndaar taariiɓe ma ɓe. Gooto kala mbanna ɗum moƴƴere. Gooto kala yo tin hoore mum e ma. Jawdi ndi koko gasata. Hannde heewiiɗo kaari haala, wiya, "Wo, a haari kaaray siro," te no maayi ko ɓooyi. Kono a haali kaaray siro. O maayi ko, hannde noon, kaari haala, wiya, "A haali patron." Kono wiyata ko ñamminoowo de, wiyata ko dokkiroowo, wiyata ko, "A haali patron." Kono hannde a haali patron. En mbayri nande a haali kaaray sire. En mbayri nande a haali moƴƴo. Ko a haali patron tan. Hannde a haali joom oto jooɗɗo. Hannde a haali joom galle jooɗɗo. Hannde a haali joom wutte jooɗɗo. Ayi, kono alaa. Hanki so haalaama neɗɗo, wiye woro to, hannde a haali ɗo goro bone. Min kala ko ɓoornimi, kanko ɓoornimi. Walla kaari ñanto a yooɗa, hannde yooɗi goy, e yonnimi ko kaari. Kaari yonnimi. Ene weli. Ndeke jonnen renndo men ngo. Haa teenti noon, almuɓɓe jooɗiiɓe ne njanngina Qur'aana ɓe. Jonnen ɓe. Jonnen almuɓɓe. Jonnen sukaaɓe almuɓɓe. Meeɗi haalde, mbimi sen mbelaama. En mbaawi haɓaade almuɓɓe yeltooɓe e boli ɓe, taw en piindiraaki, en nduppaani ponooje. Kala gonɗo Europe hannde, kala gonɗo Europe, Belgique, France, kala ɗo mbaawɗon wonde, Espagne, Italie, haa Londres, kala ɗo mbaawɗon heen wonde, oɗon njogii occasion waawde soodde baluuji mutuki, taw ko comci baɗɗi fayida. Oɗon njogii occasion waawde soodde paɗe moƴƴe, taw ko paɗe sukaaɓe moƴƴe, no wonde ceinture aji mum, no wonde nguurndam mum, neldon. Kala duɗal almuɓe heɓa tekke haa timma. Oɗon mbaawi. Oɗon mbaawi. Baluuji nan to mbayno leydi. Sabu bateauji ɗi fof ga ngarata ne yeeye. Kala saison garɗo ene jogii comci mo oɗon mbaawi, oɗon kattani. Ko yarlitaade nde manki. Yarlitaade nde woni ko alaa. Neɗɗo itta suukara sakko almuudo. Almuudo o ñaama suukara o daña heen bone. Neɗɗo ñaama ɗo suukara jooni jooni, daña ɗo heen bone. Suukara sa sakkino almuudo, o ƴakkat suukara o ñawa. So ñawi moƴƴaani e makko. Ɗum noon moƴƴi oɗo sahaa mo ngonɗen, ko tinnoɗen no moƴƴi, gooto e men kala ƴeewa waɗde moƴƴere. Nde tawno moƴƴere ko kañum rokkat ma moƴƴere. A ɗanniima. A ɗanniima ko ladde ngonɗa. Aɗa anndi ɗo heen oɗo nokku ɗo ko mutuki yeyete ɗo woni fugga jaayi. Mi haala haala woni fiɗɗo ɓoorno. Ko balluuji. Aan a ɗan toon. Teeni ko toon iwata. A itti hay soko 200 euros, mbimi 200 euros tan. Walla 300 euros. Mbiya so Allah jaɓi oɗo 300 euros. Njimmi hannde ko holtinde ngal ɗo duɗal almuɓe. Walla njimmi ko holtinde sukaaɓe janngoɓe oɗo heen école. Sukaaɓe rewɓe e worɓe. Njaha cooda baluuji ma tati, piya e bateau. Nelda. So Mauritanie, so Mali, so Gambie, so Sénégal yahat. So yettiima, ndewna e poɗɗo yettaade adde ɗoon. Sukaaɓe gooto fof ƴeewa ko heƴay mum, heƴay mum. Wona a waɗi moƴƴere, keɓa moƴƴere. Moƴƴere ne weeɓi waɗde, musidɓe tedduɓe. Yo Allah rokku en haqillaaji waawde waɗde moƴƴere. Musidɓe tedduɓe, en nduwiima, en nduwaniima oɗo henna musidɗo men jeyaaɗo toon to Gabon. Duwaaw gooto mo nduwantumoomi, nde Allah waklitta ɓernde nde wona tawi diine l'islam. Sabu neɗɗo baawɗo waɗde moƴƴere, tesko ko mbatta e leñol ma, tesko ko mbatta e renndo, jaran ɗum yarlitaade ngam waɗandema ngal ɗo baɗal ngam sababu nde renndo ma, tene wona leñol ma, tene kadi on ndendaani diine, on ndendaani leydi, on njiidaani haydara. Renndidini on tan ko cehilaagal ɗannungal, waɗi ngal ɗo henna baɗal, e mboɗo duwanooma, hoto maayi taw o wonaani juulɗo. Hoto maayi taw o wonaani juulɗo, Allah moƴƴanamo to laakara to, hono no moƴƴinirimo aduna o ni. Musidɓe tedduɓe, buuɗal yurmeende so feri feeñe winndere, feeñde e ɓataake. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en. Wallahi ene ñemba yaaduma. Muhammadu Annabi, wallahi o daña jam. Mantanaɗo Annabi, wallahi o sumata. Dullahi ñooñi e fergoma. Wallahi ene ñemba yaaduma. Muhammadu Annabi, wallahi o daña jam. Mantanaɗo Annabi, wallahi o sumata.